bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe aw pindi tv bisimilla mone ruɓɓindu jaydeli moɗon weltare min dañata e huccidde e mone kala saaha noon kadi min dañiri weltare huccidde e moon e oɗo subaka alarba hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fo salminama e inde ko noon manama e jettoɗe seeɗen ɓe min jettaka e laawol gotol calminama juurama bekta juuɗe ñaga duwaw yuppa e sénégal e aduna foof ha oɗo mboɗo sawa holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen sénégal mali mauritanie guiné aduna o foof ɗum noon ko dañde weltare tan addande woni subaka kala ko ɓuuri tengtude hannde ne jeeya ko ɓuuri wonde e jayde liɗi woni tan drapeau mo ganduɗa tottama barode leydi meɗen fodɓe yande toon to diwan mo cameroun ɗum ɗon ma en gartu hen saabu ne yaaji e nder jayde liɗi ɗum ɗon noon en mbatta sona uddide jayde le soleil dawri tan hannde monji natal gardiɗo leydi ndi ina totta capitaine mo leydi meɗen drapeau o oɗo ɗum ɗon noon e wiide tan ene anda aɓe poti yaade toon to ganduɗa woni kawtal pongal dañde to diwan mo cameroun e hitande nde ɗo nde gonɗen ɗum natti ɓoyde haydara ɗum noon woni ko ganduɗa yete kanko gardiɗo leydi ndi o wiɓe tan yooɓe tinno ko ɗin konngudi ɓuuri ƴewtidede e ko haali nane nder jayde guendire le soleil e caggal le soleil garen e jayde las kanko gardiɗo leydi ndi o wi tan sukaɓe kaaɓe hoto goppe haydara kono kadi min jiiɗi tan ko kubo ngol ɗo lawol ko ɗum min namdi moon ɗum ne jeeya e konngudi ganduɗa kanko gardiɗo leydi o suuti ɗum fanude ɗum e ɓeeɗo sukaɓe walla mbiyane ɓeeɗo barode fodɓe yaade toon to diwan mo cameroun haɓoyede toon yete walla mbiyen yaade gam tan artirde coupe d' afrique des nations ɗo e nder leydi meɗen sénégal hikka noon ko ɗum tigui fada padetenoɗo cikkanoɗo artata woni joueur watford oɗo biyeteɗo tan ismaïla sarr wattidima noon woppitede o arti ɗo e nder leydi meɗen sénégal gam yaadude yiyaɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni joueur e ɓe faade toon to diwan mo cameroun caggal ɗum ko jayde l' observateur rewi hen jayde l' observateur noon ɓe gaare banggue dawrugol wiide tan kanko Moustapha Niass oɗo saaha amoni daare koyɗe wiide amo yaaha e retraite ɗum ɗon noon ɓe mbino aɓe mbaɗa tan kawtal manggal gam tan ƴewtade no ɓe mbatta e nder koye mabɓe haaɓe yiyete hawa heeɓa retraite makko e hooli kadi ƴetteteɗo fawe hoore oɗon landa ɗum ɗon noon ha joni tan e nder jayde l' observateur hanki noon kamɓe joueur ɓe jogorino yaade to diwan mo cameroun kono noon laataki saabi ɗum wone mabɓe walla mbiyen jeegomo e mabɓe ina ƴewtida tan ina dañi oɗo rafi covid 19 walla mbiyen corona virus caggal ɗum ko jayde vox populi rewi hen vox populi noon kañumne arti tan ha joni e konngudi ɗi ganduɗa yete woni e ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni joueur ɓe hakkude mabɓe gardiɗo leydi ndi saabu si yama maayi natal kamɓe ɓe ganduɗa aɓe ɓorni comci mabɓe daneji goto foof ne habbi masque saabi ɗum noon ina anda coronavirus dogueteɗo o ha ɗum tan oɗo saaha gardiɗo leydi ndi wiɓe yooɓe mbat feere noɓe gandiri kuuɓo hotoɓe dokkir haydara yooɓe kollir koye mabɓe saabu mbarodi hulata te mbarodi kadi dogata ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yete woni ko ganduɗa yete o wi tan ko kuuɓoɓe jiiɗi yooɓe mbat feere ɓe gartira kuuɓo ɗo e nder leydi meɗen sénégal kono ɓe garti e ko ganduɗa ko banggal tan feeɗi ɓerne wawi wiyede saabu hanki oɗo siwo mo ganduɗa ko ñamdili wonno hen ruufi e nder terre o ha saabi noon addi e kalluji kewɗe e nder leydi meɗen ha tengte nder réseau ji sociaux ji jayde les échos kañum noon ari tan koye wiide kanko gardiɗo leydi ndi o loowi no feewi noon kamɓe joueur ɓe ɓeɗo wiideɓe tan yooɓe daaro hotoɓe dutto caggal kono yooɓe kollu kadi ko wiyete tan kulal ngal woofata teddin becce tan yana hen ngol lawol soɓe jeehi noon yooɓe mbat feere ha kuuɓo arta o haalani ni haala yettade final walla hadde final kono noon soɓe garta yooɓe gaddor kuuɓo saabu ko ɗum sénégal naɓe padata kamɓe union centraliste gonɗo toon to diwan mo Casamance noon
ɓe kolliti koye mabɓe konngudi ɗi Ousmane Sonko o hollitno wiide tan yo Casamance fof walla yoga e moɓɓe wat goto fof ujunnaje 10 beele tan projet ji makko ɗi ganduɗa amo fayi hen maɓe mbat feere no ɓe darani ɗum e wiide makko tan ɗum ɗon ko haalluji ganduɗa ala do dari saabu somo jogui projet ji makko yo waɗan ɗum hoore makko kono wona Casamance naɓe darantomo e ko way noon dari ɓe oɗo saaha faade e ɗum ko ganduɗa kañum woni oɗo saaha ko haalete woni tan banggue élection ji local payaɗi ɗiɗon élection ji local noon oɗo saaha ina anda tan joni campagne o uddita ɗum noon ina jeeya hen ko tolni 24 candidat ji ganduɗa ina paɗa ɗum ɗon noon e nder wiide e nder leydi meɗen kono e ɗo ɗo ganduɗa ko kañum woni diwan mo Dakar ɗum ɗon noon mataw hewɓe noon darima gam tan wiide kamɓe luldiɓe e ɓe ganduɗa kamɓe goni laamu ngu hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo noon mataw tan woni ko ganduɗa ina ƴewte ko ƴewtete ko ha saabi professeur Daouda Ndiaye suuti hen konngudi muɗum woni o ari e gongaji ganduɗa o suuti ɗum fanude ɗum e covid 19 dañɗo o kono kadi e vaccination ji e banggal sibure e ko way noon ɗiɗon konngudi noon nane tan hello 6 fayi 9 e jayde enquête caggal enquête ko jayde stade uddata damal kañum jayde stade noon ɓe gari tan ha joni konngudi gardiɗo leydi ndi no yirani ɓe ganduɗa kamɓe goni sukaɓe ɓe tottama drapeau o fanude ɗum tan toon to diwan mo Cameroun gardiɗo leydi ndi wi hoto ɓe dokkir haydara yoɓe daro darde worɓe yoɓe daro darde baroɗe kono yoɓe daro darde ɓe ganduɗa fotani hulde hay lawol gotol gam ɓe gartira kuɓoɗo e nder leydi meɗen Sénégal on ji natal jajgal ngal ganduɗa kamɓe joueur ɓe ɓe mbaddi ɗum e gardiɗo leydi ndi e jagorde joguiɗo banggue tan sport ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kamɓe noon jaɓɓino kamɓe sukaɓe ɗum wonno ko hanki to galle lamorgo leydi meɗen paɗetenoɗo noon ha sikkani arata woni tan joueur mo Watford oɗo woni Ismaïla Sarr kanko Ismaïla Sarr noon o wattidima woppude ha saabi ɓe mbi fédération sénégalaise mo football dañi gonga e dow Watford ha oɗo ɓiɗɗo gorko ɓi leydi meɗen ari wattidima arde tawtude joueureɓe ɓeɗo en mbatta sona artude moon joni e ko ɓuuri ko ganduɗa kañum woni to banggal yete gueɗe rendo noon hande ara tan ko ganduɗa kewi hanki faade e ɓe ganduɗa kamɓe goni fettoɓe walla joueur ɓe saabu hanki ina anda nden ɓe ponno ƴettude vol gam faade to diwan mo Cameroun kono noon laataki saabi ɗum ko yoga e mabɓe ko dañɓe oɗo raafi coronavirus hewɓe noon ni mbiya mataw koko ɓe gummi ɓe naate teroɓe paytoɓe payga mataw tan ine anda goto foof kam ne andi corona wona nanguima hande tan liɓima janggo saabu koko ganduɗa ne wona e ɓandu ine ɗano beele koɓe addorɓe ɗum ɗo ɗum ɗon ko Allah tan andi beele ɗo ɓe ƴetti ɗum ko Allah tan andi kono ko raafi mo ganduɗa oɗo saaha nane nder leydi ndi nani yaaha so heeɓi neɗɗo hoto hay goto jorɓo ɗum walla tottude ɗum tuuma wiide mataw ko to janoɗa walla wiide mataw ko Aissata Ndiaye arno e gallam ko kanko addi raafi oɗo e nder gallam walla ko way noon saabu ko raafi mo ganduɗa neɗɗo ne wawi ƴettude ɗum to banggue foof ne wawi ƴettude ɗum e nder auto muɗum ne wawi ƴettude ɗum e nder marché ne wawi ƴettude ɗum e boutique ne wawi ƴettude ɗum e banggue goɗɗo e goɗɗo kono kadi ne wawi wadde ɗum développé e ɓandu muɗum kañum e hoore muɗum saabu rentoto hay saɗa rento ko ganduɗa ko wiyete dogdu dandani ko ndentiɗa foof hatta raafi o tawdema hankkadi yimɓeɓe ne foti jaññude hakkillaji mumen e ɗum ɗon masa wiide mataw koɓe jolno e tero hecci hanki tan gardiɗo leydi ndi adi jolde hen kañum e yimɓe galle muɗum woɗɓe nani joola hen guila nden ha joni wadde noon hoto wiye noon saabu ɓe gummi koye kamɓe koye mabɓe leyɗele ganduɗa raafi o hande ɓuuri hewde toon laabi temedere ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu ɗo ko woni ɗo ko foof eɗen jetta Allah ko woni France ko walla ko woni Angleterre ko walla ko woni Allemagne ko ɗum ɗon ala ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ne eɗen jettira ɗum Allah no fewi ɗum ɗon noon ha joni tan kamɓe ɓeɗo won hen mabɓe
sew heɓɓe rafi o yo Allah waɗanɓe jaam haɓe mbawa ruttade e tan ɗum ko ganduɗa kañum woni activité ji mabɓe haade kano uddidde tawa goto fof ne wonde cellal ɓandu muɗum te ko wayni kadi ne wawi wadde impacté ha toɓe payto saabu so wiyama yoga hene moɓɓe dañi rafi o wiyete ko heddiɓe ko cas contact uji ɗum ɗon nene wawi addude caɗele hande mataw tan ma rafi o famre no ganduɗa ɓe ƴettata ɗum en compte haaɓe mbiya joueur ɓe hande yo jooɗo ha cella walla jettatako walla natta walla ko way noon goɗɗum ɗum noon ko fait divers tigui woni wutteji mabɓe ganda heewi no feewi cowɗo e nder leydi meɗen Sénégal wiide couleur aji dendinaɗi ɗi yiyete ko couleur aji ɗi fotani wonde ha ñowtanɗoɓe o suuti hen konngudi wiide ko couleur aji ganduɗa ko kamɓe cuɓani ɗum koye mabɓe hewɓe noon ñiŋi ɗum hewɓe jaali ɗum hanki e nder réseaux sociaux ji ɗi kono noon ɗum ko ɗo e tawa e nder leydi meɗen Sénégal kala ko neɗɗo waɗi ma wot koɓe jaltini hen ɓeɗo ɓeɓe oɗo banggue gona e jalde ɗum oɗo ɓeya gona e ñingde ɗum kono ko noon tan fo tan ko ñagade Allah yo Allah rokku en folde ngol ɗo lawol yo won lawol ngol ganduɗa enen fo min daro ɗo piiƴen jaalen sa tawa ɗum ko kubo ari ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu noon yonti koyɗi konngudi guddeten damale oɗo subaka alarba hande tottude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi heɗanno ene banggal caméra o ko mo ganduɗa kanko woni Ibrahima Thiombane séréer gonɗo e nder fulɓe ina wonde tan e Mansour Sow alias Thiat e tawtorango Idrissa Diallo.